Ko honɗum yaltini wonde haray diina kan e dawla on ko yo sendindire? No portoɓe adduɓe ɗum ɓen, hiɓe jogii nganto. Si ndaarama e cenɗe goo, taway kamɓe, tawno, yawno haa tawi ko ɗum ɗon woni solution on. Tawde hari église on, ko église on laami. Église on noon sonji yimɓe ɓen haa feƴƴiti. Tawo église on harmini e recherche scientifique. Ɓaayi ɗen anndi wiinooɓe leydi ndin no tourna ndin. Ɗen anndi ko honno, honto, ko honto ɓe on ɗon wattinanoo. Église wi ɗum ɗon no harmi ko yo ware. Ɓe panndimo, ɓe inni, "A wi'ay leydi ndin tournata?" O inni, "Pourtant, la terre tourne." A, no wawi wodo, no wawi, hay so ware lan leydi ndin ndi tourna e woni. Tawi tooñe ɗen ɗuuɗi haa feƴƴiti. Laamorgol diina, ɓahora diina kan, ittina yimɓe ɓen, tampina yimɓe ɓen, ñaawa ɓee ɗa ko wareteeɓe, ɓee ko soketeeɓe, ɓee ɗo ko ɗum ɗo, ɓee ɗo. Piiji tawi ɓitteende no woodi haa, on tuma révolution, so a ɓiƴi haa on paccitoto. On tuma noon pacciti. Ɓe inni, "He, tigi tigi on, he, onon karamokooɓe ɓen wone ka église toon. Menen politicien ɓe ɓen meɗen gaat, on, ta on ar gaa de, ta on yurno gaa wi on ɗum no harmi no dagi, ɗum alaa toon." Ɓe science ɓen dari to inni menen, "He, men landaaki onon karamokooɓe ɓen hay fus." Parce que hiyon ɓittini men ko woni wo ko wattaake, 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 wattaake. Ko ɗon ɓe inni, "Ma lillahi lillahi wa ma li Gaysara li Gaysara." Ɗo hiɓe jogi kamɓe nganto. Enen noon diina men kan, ka foppo ko nunɗal. Ka toŋa recherche, ka toŋa science on. Kala ko science ɗaɓɓiti ko neɗɗo on no accitana, "Qul siru fil ardi fanzuru." Ko yon tigi yo ɗaɓɓite, yo ndaare, yo huutore. Ko woni ka leydi kon fof ko enen tagana. Ay hunde enen contradiction alaa hakkunde diina kan e politique on. Si ko politique nunɗuɗo feewuɗo. Jooni noon, e julɓe goo, ɓe ƴetti jooni, ɓay ɓe to wi'i jooni diina kan ko yonu feere, dawla on wona feere. Allah waɗi jarrabuye ɗum ɗon waɗi révolution fi gandal ngal yaltiti. Jooni no ɓe moƴƴini piiji, ɓe waɗi piiji, ɓe inni, "Ah, saa yi ɓe waɗi ko ɓe waɗi ko." Ɓe yeeya ɓe hewtoy ka lewru, jooni ɓe fokkiti ka naange. Ko ɓay ɓe potndiri diina kan e dawla on. Donc, ɗum ɗon woni gundo fi développement, gundo fi technologie, gundo fi ɗum ɗo, gundo fi ɗum ɗo. Donc, enen kadi, l'islam o yo pottide to, wo heddo ka juulirde. To yaw ka politique de. Anda murad ɗi no serti. Ɗo, ɗaɗo o wi, Nelaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, ngol leñol ɗo Banu Israil, ko wonayno lamɓe maɓɓe ɓen, ko annaba ɓen. Ko ɓen laamotono, ko ɓen jogino politique on. O wi, "Kullama halaka nabiyyun," tuma kala maayi annabaajo, "khalafahu nabiyyun," annabaajo ko kadi lonto. Lonto ka diina, lonto ka laamu. O wi, "Wa innahu," ko haani anndugol kon, "la nabiyya ba'di," min non annabiijo alaa ɓaawo an goy. "Wa sayakunu ba'di," laatoyto ɓaawo an, aroyay ɓaawo an, "khulafa'u," lontotooɓe, "fa yakthuruna," ɓe ɗuuɗa. Ɓe ɗuuɗira ka noone, ɓe ɗuuɗira ka limoore. Ɓe ɗuuɗira ka noone, on yiyay toon feewuɓe, woɓɓe ko bonɓe, tooñooɓe, woɓɓe ko nunɗuɓe. Hein? On, ɗum ɗon on yiyay ɗum. On yiyay kadi tawa leɗɗe no ley kun sende hara kun ɗuuɗa, ine ɗa hen ɗa khalifa no ɗa, ɗa kadi khalifa no ɗa, amir no ɗa, amir no ɗa, lanɗo no ɗa, lanɗo no ɗa. Ma e leydi wootiri, o ɗo laamu wona seeɗa, goɗɗo kadi ara waɗa mo coup d'état ƴetta, o ɗa kadi ara. Ɗuuɗugol ngol no waawi ɗuuɗugol qualité, no waawi ɗuuɗugol quantité. O wi si ɗum waɗi, qaalu ɓe ni, "Ya Rasulallah, ko an laaɗo Allah, fama ta'muruna, ko honno yamirta men si men wuuri haa men yoyi ɗum lamɓe ɗuuɗuɓe e nooneeji, nooneeji?" Qala o maaki, "Awfu bi bay'atil awwali fal awwal." Hunne Bayɗondirgol arano on, refti heedduɗon on, heedduɗon on wano ɓe ardi non. Onon hunne engagement ko ƴettanɗon ɓe kon, aadi ko ƴettanɗon ɓe kon, ɗoftoɗon. Fannin ɓe yamiraade on yeddugol Allah. Fii ɓe jonnitaade on haqqe mum on, ta ɗum hara ɗoftoɗon. Summa a'tuhum haqqahum, refti jonnon ɓe onon haqqe maɓɓe on. Was'alullaha alladhi lakum, toroɗon Allah ko woodani on kon telen maɓɓe. Toroɗon Allah, yo Allah wallu on haa hetto haqqe mon on, onon citoyen ɓen e juuɗe lamɓe mon ɓen. Fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, sa'iluhum, ko o lanndotooɗo ɓe, ko o lannditoytooɗo ɓe, amma star'ahum, ko o aynini ɓe kon, ko o halfini ɓe kon. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol mum. Maana mum, onon ko on lannditoyte feere. Ko yamira ɗon kon ɗoftagol lamɓe ɓen fannin ɓe yamira ɗon yeddugol Allah. Kamɓe kadi, ko ɓe yamira kon telen mooɗon jontugol on haqqeeji mon ɗin, ka yurmingol on, nunɗugol hakkunde mooɗon, senndugol fonna, e sécurisugol on onon e biyeeji mon ɗin. Ɗum kamɓe kadi ɓe lannditoyte ɗum goy. Jooni noon na ya bonnu an ko halfinaɗaa kon fii goɗɗo goo bonni ko halfinaa kon. Hadis heɗɗo ɗon on kanko watti 656. Wa an Aid ibn Amrin radiyallahu anhu annahu dakhala ala Ubaydillah ibn Ziyadin. Wa qala lahu, "Ay bunayya, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, inna sharra ar-ru'a'i al-hutamatu, fa iyyaka an takuna minhum." Muttafaqun alayh. Oɗo Aid ibn Amr, ono jano e karamokooɓe kummaluuɓe ɓen, fewndo o lanɗo ɗo, o lanɗo ɗo, Ubayd ibn Ziyad, hari ko oɗo laami Irak. Fewndo, mi sikko fewndo Yazid ibn Muawiya. Oɗo karamokoojo, ko karamokoojo jaaɗo e karamokooɓe hulayɓe Allah ɓen, ɓe hulata goonga. Ɓe wolanay lanɗo mo ɓe yiidi o, ɓe wolanay mo goonga. Ko fanɗi kon hannde, karamokoojo taway ɗo o wowlanay lanɗo on, si o hewtii ka lanɗo wonno ngo yetto mo ko nafata leydi ndin, ko nafata mo kanko lanɗo on tigi, sabu na ko nafata lanɗo on tigi, ko wolanegol goonga, o jaɓa goonga, o huutora goonga hakkunde ɓe o laami ɓe. Jaaye ko fanɗi, ko metti fi. O ari, ɓay o naati ka o lanɗo ɗo, Ubaydullah ibnu Ziyad, o wii mo, "Ay bunayya, hey, ko an yo ɓiɗɗo am." O ƴetti mo ko ɓiɗɗo, sabu na ɓe hecciri moƴƴi. Keccam baaba e ɓiɗɗo. O wii, "Hey, ko an yo ɓiɗɗo am." Fi kala ko hen ko lanɗo, o amaali. O wii, "Inni no min sami'tu Rasulallahi, mi nanii Nelaaɗo Allah on yaqulu no maaka, inna sharra ru'a'i, anndu no jeyaa e ko ɓuri bonde e halfinaaɓe ɓen, e lamminaaɓe ɓen, alhutamatu ko tooñayɓe ɓen. Muncayɓe haqqeeji, gollirayɓe doole, qam bil hadid, ko, yani, ko fer e fer, ko ɗum ñaawirta, ko yiite e njandi. Ko kala mo waɗaali ko faalaa kon, ko imma ko soketeeɗo, maa ko wareteeɗo, maa ko piyeteeɗo, maa ko hulɓinteeɗo, maa ko yaltinteeɗo, maa ko bonneteeɗo jawle muɗum. O wii ɓee ɗo lamɓe ko ɓee ɗo ɓuri bonde. Mi nani lanɗo maaka ko ɓuri bonde e halfinaaɓe ɓen, e lamminaaɓe ɓen, ko ɓee ɗo tooñayɓe laamateeri mum ɗin laamora doole. Fa iyyaka, mi rentiniima, an takuna minhum, nde wonata e ɓen. Moodi oɗon suusi reɗude. Ko non luttata. Hay lamɓe ɓen tigi no anndi, ara e ɓe wowla goonga ɓen e wowla e ɓe naafiqiyaagal fii no haaju mum feewira. Anndo no ƴoƴi, kono nunnay tun, nunnanay fof. Ko ɗum goɗɗo fillanno men neeɓi, lanɗo goo non e lamɓe leydi goo, karamokooɓe goo aroy, ɓe inni, "He, leydi men ndi, ndi hewtii nokku goo, haray no haa to njina e sadakaaji nani." O inni, "Awa." Haray ko en waɗu sadaka, ɓe inni sina ɗum ko min hayni to ko no surta dey. O inni awa jooni organisé, jooni haray tañin ɗon ko wano jelu wonata. Budget on fii waɗugol ɗin sadakaaji, jannga Alqur'an. Ɓe inni haray ko wano 200 millions. Kono ko neeɓi noon seeɗa, on tuma 200 millions, ɗum fayat no ɓuri 1 milliard fewno ɗo. Tawi huunde, tawi ko woni jooni wano, si yiltiraama ɓaawo, taway won duuɓi 15 haa 17. No annda haray valeur majji on no ɓuri fewno ɗo. Ɓayni kono o inni awa problème alaa, jooni organisé. So ma ɗuman ɗon wo on nodday lan mi ara, mi ndaara ko honno fuɗɗora. Ɓen ɗon ko karamokooɓe yette so ɓe wiyay ɓe ndaaroy tun. Awa wa ɓe no ma kiikala hoy tun wa koy no ɓe wayi. Ɓe mawɓe ɓe addi paykoy. Jooni fa tun organisugol ɗon ɗumanne ɗin ɗon ɗi ara ɓe watta ka jiifa. Awa ɓe mawɓe ɗo ɓe inni awa haray tumbondiraama, ɓe noddi mo. Awa haray miɗen faala yon tawe. Awa fuɗɗagol ngol. O ari o inni, ko onon ɗo tun du'anto leydi ndin fow? E konto kaari en, kaari en, ɗi leƴƴi ɗo, ɗi leƴƴi ɗo, ɓe en, ɓe en. Onon ɗo tun gayna du'anagol ndi leydi ɗo? Ah, ko goonga, ko goonga mon ndi leydi no hatonjine du'a, kono ko onon ɓuri hatonjine du'aneede fii yo Allah fewnu on. O jooni ɓe ɗon gokko o yehi, ni onon ɗo du'a mon on jooni haray si ko onon ɗo tun woni ko du'anto leydi ndi haray mi yondinike. Sifa wano ɗum no ɗuuɗi. Idan, no haanani karamokooɓe ɓen si ɓe waawi hewtude ka lamɓe ɓen woni ɗon, ɓe wowlana ɓe goonga. Ko nafata leydi ndi goonga. No haanani lamɓe ɓen ɓe jaɓa wowlaneede goonga. Oɗo hadis no fotta e sellugol muɗum. Hadisi sakkitiiɗo on ɗo, kanko watti 657. Wa an Abi Maryama al-Azdi. Ittama e Abu Maryam al-Azdi annahu qala li Muawiyata, wonde kanko o wi'ani Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, o inni, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul," mi nani Nulaaɗo Allah on no maaka, "Man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimin," mo Allahu halfini huunde e fiyakuuji julɓe ɓen, la lammini mo e fiyakuuji julɓe ɓen, fahtajaba duna hajatihim, o wirni, o waɗi barrage gaayi haajuuji maɓɓe ɗin, wa khallatihim, e hatonjingol maɓɓe fo haaja khalla, wa faqrihim, e baasal maɓɓe, o Allah halfini mo fiyaaku julɓe ɓen. Tawi ko kanko fewjata, kanko sendata. O waɗi barrage ji, barrage ji, o wirni, o waɗi gardien, o waɗi secrétaire ji, o waɗi ɗum ɗo, o waɗi hakkunde makko e haaju maɓɓe on. Arɗo, meɗen faala yiidude, awa, e excellence ɗo. Yo, no fewndo ɗo ɓe hettataako, fewndo ɗo ɓe ɗumannaaki, fewndo ɗo ɓe wanni, fewndo ɗo ɓe wanni. Jogiiɗo haaju, jogiiɗo baasal, jogiiɗo tampere, fof waawataa mo yiide. Ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawma al-qiyama. Allah wirnoyto gaayi haaju makko on, e ɗonka makko kan, e heege makko ngen, e baasal makko ngal, ñande darngal. Kama tudinu tudan, ko no ñaawlirɗa non, ko non yoɓirtoɗa. Ɓay a waɗino haaju yimɓe ɓen na haaju ma, an goɗɗo wo yi'atama, hiɗa waɗi gardi, gardi, gardi hakkunde ma e yimɓe ɓen. Awa, Allah subhanahu wa ta'ala, a hatonjino e makko fokkita tawa a wawata hewtoyde. Fa ja'ala Muawiyatu rajulan ala hawaiji nnas. On tumati, ɓaawo Muawiya nani ɗum, o waɗi gorko goo non, o noomi ɗon goɗɗo kisan, oɗo yo kipu fii haajuji yimɓe ɓen. Tawi jooni ɓay argol hewta ka makko welaa fii. Faalaaɓe hewtugol ka makko fii haajuji mum yo hunto ɗin no ɗuuɗi. Oɗo ari wolani mo no woni, "Mi nani Nelaaɗo no maaka dey mo laamike. O woɗɗitike, o suuɗike haajuji yimɓe ɓe o laami ɓen, o huntanaali ɓe haajuji maɓɓe ɗin." Allah subhanahu wa ta'ala kañum kadi wirnoyto hara o huntantamo haaju makko ñande darngal. Kisan, o noomi ɗo goɗɗo woni jooni, an kipanan fii kala jogiiɗo haaju. Yiidu e makko, Annda ko honɗum o faala, ara yeetoɗaa mi, on tumaati mi regila. Ko ɗum waɗi e lamɓe nokkeeli goo, leyɗe ka nunɗal woodi, haray ɓe jokki wiyete kon diiwaanu mazalim. Diiwaanu mazalim, ɓe jogi secrétariat, ɗum non ko fii tooñaaɓe ɓen tun, jogiiɓe haajuuji ɓen. Ɓay fof yawgol hewta ka lanɗo on direct welaa fii. A yahay ɗon, yaha wullitoɗaa. Min dey kaari no waɗi mi huunde kaari, maa miɗo faala huunde kaari, maa ɗum ɗo no warri, ɗum ɗo no warri ni. Ɓen ɗon ɓe on tumaati ɓe yaha ɓe naɓa ɗum ɗon dossier ji, ɓe naɓa ɓe holla lanɗo on. Waawi ñalaande goo o ara e ɗo inna awa onon fof joginooɓe haaju ɓen are, si tawi no hatojini explication. Si tawi hatojina explication, lanɗo on winda ɗon kisa a waɗane mo huunde kaari, maa warre ni, warre ni. Si no hatojini explication, lanɗo on wala jaɓude ko ɓeya woni e wowlude kon tun. O inna jooni ñalaande, e nder lewru na jogi ñalaande kaariire. Jogiiɓe ɗiɗo situation ji fof yo ar habbo mi ɗo. Ɓe ara ɓe fof ɓe jooɗo. Lanɗo on ara. Ɓe naatira gooto gooto. Hii, ko honɗum problème ma? O sifano mo ɗon kamɓe ɗiɗo tun. O yeeto, awa, ko huunde kaari. Ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, ko ɗum ɗo haani. Lanɗo ko yimɓe ɓen o laami. Ko fii haajuuji yimɓe ɓen kadi o laamani. Ko ɗum waɗi ɓe inni, tasarrufatu ra'i manutatun bi maslahati ra'iya. Ko lanɗo on ko watta kon waɗugol makko e accugol makko waɗugol, ɗum ɗo fii yo wonu sharia, fii yo jaɓe, yo taw hara ɗum ɗon no yowondiri e intérêt ɓe o laami ɓen. Ko o watta wo, ko yo taw hara ɗum ɗon ko nafoore ɓe o laami ɓen. Ko o accata kadi, yo taw hara ko so acci ɗum ɗon, ko ɗum woni nafoore ɓe o laami ɓen. Oɗo hadith rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahhahu Sheikh Albani fi sahiha. Mi torike Allah yo Allah arsuku en lamɓe nunɗuɓe, fewɓe, moƴƴuɓe, hulayɓe Allah. Si tawi wona e ɓee ɗo, yo Allah addan en woɓɓe goo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Khalla, ko haaju, ani haaju e khalla ko gootum. Min sadda khallatahu, si goɗɗo jooni o heɓi haaju, imma ko ñamaande, maa ko goɗɗum, o yahi goɗɗo jonni mo ɗum, uddani mo nden yonde, ɓen sadda khallatahu, haajatahu, ko gootum. Ɓe ari tun ɓe waɗi tanwi, kono ko gootum. No lanndi so tawi almamaajo feeñay, e so feeñi, holno anndorta o feeñi? Ko woni wonata dalama mum. Piyon ma si mi lanndi ngal, no gollida e goɗɗo, hecci hanki alarba. O inni o arata golle hanki, e hannde juma. Inni piyon. Wo? O arata golle hanki e hannde juma. Inni piyon wo mo yaade ka almamaajo janngo. Ko juma, alkamisa juma ko toon ɓe yaata. Min ni on, honto? Ko ka ɓaawo mobbo fello kafuru ma, ko toon almamaajo woni. Min almamaajo feeñino, wi feeñino, hasi mi anndaa min e arde dina mi ralɗo. Ko almamaajo feeñino, min ni la hende ɗum. Ɓayde balɗe ɗo o heɓi jeetati. Min ni hara min na e nder aduna o mi woni. Jeetati almamaajo feeñi hara mi on bilaaki. Min ni haray mi faamaali o inni o jooni. Wo yimɓe ɓe fof no yaade toon. Alkamisa juma ko ɗon ñalle ɗe waale, ɗe bale ɗe. Min ni no jooni si mi yehi, ko honno mi anndirta kanko ni almamaajo? O wowlata, o yeran, o yettola haa mi yiya e makko. O inni o waɗaani nelaaɗo torino ko almamaajo, o ko kanko no o ari. Min ni wano honno anndirta, mi anndirta no si mi yehi. Mbiyaa ɗo o wowlanay mo. O inni on noon ko arde ko yurmeende. Ko yo nelaaɗo torino. Ko jooni noon, so a yehi, so tawi Allah no waɗi yurmeende e makko, nden ñande e ma an yehu ɗon, a hewte ɗum o yehu ma kanko ni almamaajo. Ko feeñi ko so tawi debbo ɗo jokka. O haray ɗum noon, ko ɗeɓal ɗum ɗon no heewi de. Ɗum waɗi so ɓe lanndi ɗum haray. Jazakumullah khairan. Anndi ɓeɗo ko lanndi ko fii Almaami Mahdiyu. Yalli Yalli Almaami Mahdiyu ko feeñayɗo. Taban hatman Mahdiyu. Yimɓe sunna ɓen no jogii Almaami Mahdiyu. On ɗon ko feeñay. Ko pellet laaɗo maaki on ɗon feeñay. E ko wiyetee kadi ko Muhammad ibn Abdillahi. Ko feeñata ko Makka. Ko takko Magam Ibrahima. Shia ɓen kañum no jogii Mahdiyu muɗum, Mahdiyul Muntazar. Jooni noon anndi ɓe E ko goonga ko onon, mi annda sina ka ɓaawo aduna won ɗon. On annda Mahdijo mo telimile menen, mo telimile feeñino Mahdiyu. Goɗɗo yaltino ɗo ko tawya ɗo o yalti ka fuɗɗoode. Hari ko tawya ɗo o wonno. O yaltuno ɗo o wi ko kanko woni Mahdiyu. Tawi mo wola konnguɗi hulɓiniiɗi, ɗi tawata ko yaltineɗi diina, hara, on tigi muutoyo kadi. Haa, gooto e taalibaaɓe an ɓe yiɗuɓe lan, ɓe jannga ɓe e juuɗe an, hari mi jogi darsuji khas. O haalani mi fii makko, o inni kanko kono o yahay haa o ɓay ko nanetee kon wonde, haray e ko wonde ko waɗi kon haray piiji goo no ɓurda seeɗa. O yehi haa o hewti. O tawi ko o wimmi kon, o hulnota farñitere fette hoore maɓɓe ɗon, ma lette Allah cippa hoore makko ɗo e yaltude ɗon. Ɓay o wi'i mo, o wi'i kanko, o yewtida e Allah direct. Kanko annabaaɓe ɓen fof e nulaaɓe ɓen ari ɗo heyɗintinni e juuɗe makko. E waliyaaɓe buy, no woodi kala waliyu non wuuruɗo fewndo ɗo mo heyɗintinnaali e junngo makko, haray on ɗon waliyaagal mum ngal alaa hannde kadi. O wi kanko e Allah ɓe yewtuda e direct, hara worin hay Jibril, hara Jibril yollitaaki. O wi kanko Jibril wonda e makko ɗon 24 heures sur 24. Ɓaawo dimbike seeɗa, tawi woɓɓe goo no wi ko goonga, woɓɓe wi ko fenaande. O tawi ɗon nandi ɗum anni, ɗum annaaki ko immi ɗon, o yaari tel Lansanaya barrage ɗo. Kono o heɓi jokkuɓe, ɓe tawata, no jokki few. Sonnaajo goo noddan noon, neeɓi seeɗa woni wona duuɓi 3. O wi payku makko yollike e ɗum, no waɗi jikirwol ɗo, no wi kanko on ɗon, hay si ka yiite yaata, mi wakkili ɓe yaaday ton. Taw on sonnaajo noddi mi no wulla on, mo faala mi yiide, payku mi waajo ko, mi he, oɗo taw, oɗo accen ɗon taw no gasa, fewndo vitesse no tiiɗi. Wi ɗo say hay si ka yiite o yaata, men yaaday. Oɗo wela waajaade fewndo ɗo. Ala kulli kono o yaadi nandi o yahi jooni haa o wontiroy sera to. Kono no fof ko fenaande. Ɗum ɗo ko ɓay liigo ƴetta responsabilité muɗum. Min on tumati mi wolanno ɓe ka majlis. Min sifa ɓe, ko ɓe nodde ko haqqille ɗen sotti, ko jinna ɓe yiidi. Jinnaaji ɗin détourni haqqille maɓɓe ɗen woni e wolangol ɓe ɗin piiji. Ɓe adde, ɓe waaje, ɓe hiɓɓindire karma ko ɓen, ɓe waajoɓe. Puisque ko neɗɗo mo jannga hay huunde, janngal diina, hay fus, hay huunde, hay bihi basira, hay Fatiha o ɗanna. Neɗɗo mo jannga hay Fatiha, yi'ata bindol Arabu janngangol, fontata hadisaji jannga, hay fus, oɗo ina kañum ko kañum woni Mahdi. O accide e hoore makko. O majjina yimɓe gawgaiyun, ɓe annda hay huunde. Ɗum ko anga responsabilité halfinaɓe diina kam. Min ni oɗo, yo, o waaje, so jaɓi, awa, sina wona ɓe sirete. O accu hayke ton. Diina kan du'a ka accirede yimɓe fuufala fuuɓe, yimɓe majjiyankoɓe, seytaneji no sori e maɓɓe, no wowlinaɓe ko faala. Ɓe accide ɗum, ɓe majjina yimɓe, ɓe annda e hunde ɓen. Kono, o hari faade fii makko ɗaanike goy. Kono nani no meminaade kadi seeɗa seeɗa. Ɗum ɗon ko fenaande. Mahdi no ari, Mahdi aray, kono e araali taw. E kadi naa ka men ɗo yaltata goy. Wonaa Telimile o yaltata few. E kadi innde makko nden e Nelaaɗo maaki innde makko nden e innde an nden ko gootum. Innde ben makko, innde ben an nden ko gootum. O wi ko Muhammad ibn Abdillah, ko noon o wiyoyte. En torki Allah, Allah dandu e majjude e majjineede. Wa jazakumullahu kulla khairin. Ngal ɗon teddungal, Telimile men jaɓaani ngal, men jonnitii ngal nan.